Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wandiraɓam wandiraɓe fulɓe on calminama on jurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere. Hande kadi en gatti ittidirde wandiraɓe kumpu e télé men télé Ndiayen Pendaw TV. Donc he joli joli gonaji ɗe donc on recensement gonaɗo en wawni woni e guuri tawɓe puɗɗimi hen arde ni on ha joni wurim kono rufani. Donc ko wattidirde haqqillaji kadi ganden kadi hunde recensement ko hunde wande importance no fewi kala ko haalɗa kaala hen he kala ko sarɗina hen ko ɗum yawtata. Donc mbaɗen feere kadi ganden kadi ko hunde wona cakane ko hunde wande importance no fewi han fewi ke hene tugnuto pour andude caɗele leydi, hene tugnuto pour andude kewal yimɓe, hene tugnuto pour andude kewal leñol, hene tugnuto pour andude kewal ɗemɗe, hene tugnuto kadi ganda hol ɗemgal ɓurgal wawde haalede, hol ɗemgal ɓurgal wawde hutorede, hol leñol ɓurgol hewde doole, hol jawdi hol région walla département ɓurɗo hewde jawdi. Donc ko hunde wande important. Donc tinne wandiraɓe sen gaare men woto cuuɗen haydara kala ko joguiɗen e jawdi, kala ko joguiɗen e ɓesgu, kala ko joguiɗen e dañal fof yen kalan. Donc en gaddi question ngaji mabɓe, question ngaji kadi il faut ganden kadi jaabiɗen ɓe. E premier kam keɓe namdotoma holo leñol ma jabtoɗa leñolam ko leñol fulɓe ko pullo, hol ɗemgal ma ko pulara, beela nan ɗemgal gongal ala mi nanta ko pular tan nanani. Voilà, ɗiɗo question ngaji kam ɗiɗo kam yo laaɓe nder haqqillaji yimɓe deƴe haqqillaji ɗi seɓe gaari kam ɗiɗo question ngaji ki jaltoɗi si question ngaji ɗi jalti jaborɗa hon ni. Donc après kadi holo jawdi ko joguiɗa e wot cuuɗen enen fulɓe enen gandi enen mbaɗen enen ke suuddi kono suuddi nde sa ƴeewi ko ustare men wot cuuɗen. Donc hol ɓesgu ɓe foti ɓesgu joguiɗa haal tawi so ɓiɓɓe tati tawi ɓiɓɓe nayyi tawi ɓiɓɓe joyyi machallah haal haydara ustata waɗani inde ma ne feeña toon wona yettode ma ne feeña toon. Donc so tawi kadi a haalnama kadi wiyama jawdi holko joguiɗa jahori haala, ene foti guese joguiɗa haala, hol kalis moftoɗa haala, woto suuɗa haydara ko ɓamtare tan. Donc ko hunde wande importance han fewi. En plus kadi mi retta question o kadi seɓe gaari kadi namdotoma hol leñol ma holko woni leñol ma. Leñolam ko leñol fulɓe, holko woni ɗemgal ma, ɗemgalam ko pulara, beela aɗa nani ɗemgal gongal ala mi nanta nanan tan ko pulara. Voilà, ɗiɗo question ngaji kam yettinne wandiraɓe enen foof mbattidiren haqqillaji kala nanɗo kadi yewtinde bandum kala jiiɗi vidéo yo partagé beele wawi wandiraɓe kadi hen. Eyyi woto cuuɗen so tawi an joom galle ɓe gaare ma ɓe tawi aɗa nder galle ma, tawi men nder galle ma, tawi men nder kaare ma, seɓe namni foti rewɓe joguiɗa haala, foti yimɓe gone galle o haala, kadi jogui waɗiraɓe ma wonɓe nder galle o haala, so tawi jogui ɓiɓɓe mawraɓe ɓiɓɓe baniraɓe ma wonɓe nder galle o ke jimade ma goni, woto acci hay goto, woto suuɗa haydara. Donc par ce que waɗi ɗum wiyede hon noon so tawi wiyede yo ballal yalti enen balla aynaɓe. Joni par exemple ɗe feccami région ngaji wiyama joni ƴeewen région ngaji ɓurɓe hewde jawdi ko ɓen ballate. Donc so tawi an jawdi ma ndi a suuɗide, donc jawdi ma ndi wattatake e jawdi ndi ganduɗa wattede considéré ɓeɗon jogui jawdi poti wallede. So wiyama hande aménagement ne yalti, guese ɗi balle, machine aji pompe ɗi balle, ƴewte ko leydi ɓurdi ɗo région ɓurɗo hewde guese, ɓurɗo hewde remoɓe ko ɓen ballate. So wiyama joni ɗemgal ngal ɗo ɗemgal watte ɗemgal national walla ngal ɗo ɗemgal wattata hutorede e nder bureau ji. So tawi ɗemgal ma ngal an ɗemgal ma ngal tawama ngal ko haaloɓe ngal heewani, ko ɗemgal haaltegal ngal kañum wattate ɗemgal kutorgal. Donc il faut mbatten haqqillaji ganden hunde wona cakane, mbattenen haqqillaji nde kadi kalnen yimɓe jaggen hen ƴeewen kadi yimɓe mantiɓe taw ɓe dane am ganduɗa rokkaɓe haala wawaɓe haala kañum e erdo yimɓe mbaɗ sensibiliser yimɓe benma gueɗɗe ndew lawol kadi machallah mbasen hedde caggal. Et on calminama on jurama, c'était juste une vidéo pour sensibilisation. Donc haalaw gongol inchallah jarama.